So gwandi gunafto wu almudo kai ko gwandi gu seren be mur e gunas ya balle sanyen tini dum kisa nana balle seren be mur. Assalamu alaikum pulare English on chalminam on juram on jewnam on nyagam on duwa on duwanama hande ko duso men hajiyankobe dental daka madina gunas cagal salmin don e juraade on video on bismillah mon e dental daka madina gunas mo ganduda ko hajjuji joddi laatu teddudi celludi haydara opetaake e farillaaji haydara opetaaji ro opetaake e sunnaaji saka farillaaji bismillah mon bandiraabe dental daka nan do sak hitaade di jiddon yaade makka Malundi nabi yurani samiri pala saka owon nahlani sas Malundi biyado yoron annabi edine ala jango dun choba Assalamu alaikum bandirabe Enen dental daka So makka halama Siki ala akillaaji men ko rat e cierno abdullah aziz cierno abdullah aziz cierno mo ganduda fuddi hajjoyde ko e 72 hitande de cierno men seydil haji muhammad said radiyallahu ta'ala anhu yaaduno e makko wondude e bibbe serembe mum kala cierno abdul mo ganduda kanyum ardi fondation dental daka gila 98 ha 2019 rahmatullahi alayhi o wadi hen golle jodde mantinide golli hen hajjulabdo jabado insha Allah ta'ala Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chama barmu chalmi ngi non. Wallahi to bangi hajju alhamdulillahi rabbil alamin. Njetti Allah no feewi falillahi alhamd. Njetti Allah ina laadum sallallahu alaihi wasallam. Barke chama sheikhna Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu barke jinna min sheikh Ahmed. Barke chama sheikh Ahmed Tijani mo chama sheikh Ahmed Muhammad ibn Sayyid radiyallahu ta'ala anhu. Falillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Emin yaabe makko fofof. Chema che Ibn Martiano, Chema Sheikh Chema, Chema Khan Baro, Ewa Fali Lahi Alhamdu, Ewa Ha Chema Chema Sir Ahmed, Chema Haj Malik, Fufu Fali Lahi Alhamdu. Enje turi Allah kadi Chema no moj, Fali Lahi Alhamdu, Ewa Sababu, Jago, Ewa Funnangi, Inshallah. Ele nyagi Allah Subhanahu Ya Ta'ala, Ya Allah Jabari in Hajjo. Ya Allah Jabari in Hajjo, Wata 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 wana way min chalmin tan en joni alhamdulillah yalla yo mojjal min jahay gamme ngarta e jom falilahi ram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sayyidi bunu war min chalmin jiro min namdo on hande o do organisation ko yare do mo Hey, alhamdulillah rabbil alamin cherno abdourahim ba assalamu alaykum cheikh adjouram ay cagal yettude Allah julde na laado makko muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jettugal Allah tan ndedo darnde ne ganduda ko darnde fondation dental daka medina gunas ay eden gari o do nyaloma hande nyaloma teddudo pour duube hajjiankobe meden be ngandiranta aywa ko dental daka medina gunas eden gari yaadude e mabbe aywa e weltade e duwade kadi laawu ngolde Allah wadar hen barke wada hen jam kadi be jaha e jam be ngarta e jam be tawra kadi dumbe fof ene celli ene kisi ay ko jettugol Allah tan ala kulli halin ko telma ko beltiden en mbawa halde kadi ko buri dum ay en beltima no feewi tazo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh eɗen ñaago Allah kadi commission dariɗo o yidde wallude kadi hajjiyankoɓe ne jaara eɗen ñaganoɓe Allah cellal e kisal e hattan e bawɗe ya barka salatul fatih saabu eɓe daari no feewi kadi koɓe tinniɓe jaram seydi Ba
ɗum to faw humi sharɗiji mum no seeren ɓe ɗomtiɓe mbur e guna. Assalamu aleykum ceerno Ahmed Moustar, min calminimi, min mbirwama. Eɗen aɗa woni ɗo e aéroport Bérés Diagne, emin namɗo koyngal mon gay. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barkatuhu. Alhamdulillah, min koyɗe men gay ko koyɗe jaam e cellal e koyɗe ɓeydare, saabu ko mawningol islam ko ɗum woni komi addi ɗum ɗo, holɗum wonde dusde hajjiyankoɓe. ɗumne kadi koye jeyako e mawnidel islam. Alhamdulillah min Allah newni hajjiyankoɓe, eɓe duttito makka ɗiɗo duuɓi ɗiɗi eyi makka yahaka, kono alhamdulillah min daɗo hitande Allah newni ɗum fuɗitima. eɗen jangi Allah noon ko ɓenni ko ɗum wattu ha ila yawmiddin. yemi ɓooyi dusde hajjiyankoɓe e duuseede fofof. yo Allah newnu dendagal julɗo jiɗɗo yaade, yo Allah newna mon o yaari. yo kamɓe yaaɓe, yo Allah koɓe jaha dow jaam, ɓe garta e dow jaam, ɓe tawen eɗen celli eɗen e jaam yaɓa ko setti jaaɗo. kadi yo Allah jaɓɓan enen e maɓɓe fof golleji men, o yaafa en pirguete men yaɓa ko setti jaaɓe kana sallam. Alhamdulillah bi alamin. jarama seydi Ba. Salam Tidiane, min calmini, min jurimama. Min calmitima ceerno Amadou Abdourahim. eɗen goni nokku biyeteɗo Angar, jarugol hajju. eyyi emin namdo on holko garano en ɗo. eyyi alhamdulillah rabbil alamina, en jetti Allah kadi nde Allah artiri en ɗo caggal duuɓi ɗiɗi hajju yahaka. ewa taw ko sababu ene fo eɗen gandi, taw ko sababu coronavirus. en jetti Allah kadi dental Dakar Médina Gonas, Allah artiri ɗum ɗo e wondude yimɓe mum e délégage mum timmuɗo anni nawde ɓe makkatul mukarram golloyde golle hajju hono wawno wode no wono wadde kala hitande ni. en jetti Allah no fewi, min gari noon 12e, min gari minen kadi délégage on timmuɗo. alhamdulillahi kata yimɓe foof no degli mbaɗi embarquement e oɗo saaha eɓe tawe e salon de 9 e paɗi départ 16h inchallahu taala. joni hajjiyankoɓe keɓi nafoyde nder walla ɓe cuwa? eyyi oɗo saaha kamɓe foof ene wayno ɓe naati nder ni, heddiɗo tan ko goto onne kadi won haaju mo faadi o yaaha o tawa yeɓɓe toon inchallahu taala tarde maala hay goto ɓeɓe kadi tardani. alhamdulillahi kamɓe foof ɓe gari ɓe gardi ɓe mbaɗi embarqué eɓe tawe to salon de 9 inchallahu taala 16h ɓe mbiyano mbaɗata départ, tawi tarde ma ala sawde welu yallah. hol gonɗo gardiɗo hikka fondation dental Dakar? Hikka wonande yaaɓe ɗo banggue hajju o, hikka yaaɓe ɗo ɓe ko ceerno Mouhamadou Bassirou ceerno, kanko woni mawɗo maɓɓe e hajju o. banggue organisation noon ko ceerno Sirajuddine mo Thiabdoul Aziz ceerno, kanko jogui banggue organisation e juɓɓude golle ɗe. eyyi Allah jarama, Allah jarama. yalam himmatay sirri ruhayhima mi watano almuɓɓe mbur e gunas. tiwawon mi ñaguimo juurade gam ko ɗon barke feñiri to mbur e gunas.